assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV nder e bowol leydi kala funnangue hirnangue rewo worgo en garti huɓtidinde oɗon aadi mo Piindi fiɓodirede nde fulɓe addan ɗon holko sifa e kala gadane jande leydi Sénégal ha joni eɗen e Fouté Koumbalou Mama ha joni ɗo e manano didorno e nder il amo filla hakkude maaje ha joni e oɗon Médina Baye mo Nouroudine Hamate nder tigui oɗon jawiye makko fa tabarakallah e nder oɗon galle Cheikh ha joni ganda tiguiya deuxiéme numéro e nder dala halayɓe eko yowti e roɓindu jayndeji hande noon jayde leydi Sénégal garte tigui ɓuure oɗon jamma mawlude nabi sallallahu alaihi wasallam kono kay ɗiɗon discours aji khalifaɓe ɓe mbaɗi ganda tigui faade rendo men faade tigui ɓeɗon dawriyankoɓe ɗum tigui woni ko tawte nder kala gadani jayde leydi Sénégal. Nuit de spiritualité à travers le pays wi non ko jayne en ko be le soleil national gendirde ko ka don dawi ha célébration don mawlude nder wertangol leydi ndi kala yadude natalla on jagordo gede nder leydi Sénégal Antoine Félix Abdoulaye Diom no bismira toto Médina Baye ko kaya bismango go bisma toto tiwa won didon kongi odon khalife général de Mori tefa de tigi makko en wayno wiide kambe ngoni tabbe be ngudon lamu ko kambe mbawi tigi artirde berde besgu leydi ndiya wadde kuule tigi ko yoyti nganda kaya tanaji teske tedi kala sahadi non woni kongi makko kanko odon khalifa général de Tijane faade tigi Antoine Félix Abdoulaye Diom on jagordo gede nder leydi be bi ko to Kaolack Cheikh Mahi Ibrahima Niass arte tigi ganda ko on retour prendre on retour à la terre ganda tigi gattugol men e nder randidon leydi kono kay mbawen tigi yubbinde dum no hani ni mbawen tigi hebde mum de don bure dum woni kongi makko kanko onon khalifa général to Médina Baye e don kongi woni di arti be ngati tigi bure odon jamma kambe be don jayniyankobe gendire lo soleil direct news e natal makko Cheikh Mahi Ibrahima Niass khalife général de Niassen wudude tigi Serigne Babacar Sy Mansour lo khalife général de Tijane be bi ko gouvernement wadama interpellé di don dérivaji social ne ganda kay ho gede kantouride kono kay bioje badoje bonde teskete tigi nder bugi karela kesse woni ko be jonnani kambe be don khalifabe diine wiide ganda ko kay yo lamu leydi Sénégal waden kugal jattoje bonde faade khalifabe kono kay bioje bonde faade tigi galleji diine dum tigi woni ko be jabani kono kay dum be namdi yo wadi kulalla dartine gile ko lawa din te woni kongi mabbe kanko odon khalife mo tiwa wonno kono kay odon khalife mo Médina Baye jaynde l'observateur de Youssou Madjiguène wi ko Serigne Babacar Sy Mansour artiti go cérémonie officiellement gamou toto nganda kay ko tiwa won ko 60 ans de polémique ça suffit nganda kay yoni dubi ciapande jegom enen gone ciotmami dubi ciapande jegom hawlulaji e bioje dum non tigi yoni dum tigi woni ko kongi mako gestion nganda tigi ndidon leydi ne foti tigi tambitede kono kay gonke leydi di wona tata ko yaltata kono kay sifa mayri ene foti tigi jurnitede sabu dubi ciapande jegom en basi dum taw koy hawlulaji kecce dum tigi woni kongi usuti kanko tigi on khalife général de Tijane Serigne Babacar Sy Mansour kan woni tawteka hello didabo ha ganda tigi hello jedinde don jaynde Youssou Madjiguène e badi kuptidindi ben jayniyankobe e futur média jillino mo toto tiwa wonno dum tigi woni ko be gatti godon hello mabbe adano kono en godon hello adano tewe natalla on godnodo horejo jagoro leydi Sénégal o meedi dum wonde kono kay ko kanko woni ganda kay demi nodo ma woday présidente assemblée nationale leydi Sénégal on paami tigi ko kon tête de liste nationale ben boko yakare sumgoji législative bennude on paami tigi ko Mimi Touré natal makko yadde tigi on jagordo justice garde so ministre de la justice woni Ismaïla Madior Fall Mimi Madior les menaces de tigre en papier ene way non alali odon manda makko to assemblée nationale dum woni ganda tigi kongidi wukkiti hen on jagordo justice den jonde nde wadde jayniyankobe vox populi odo subaka artitigi ganda koy odon sa sefi mo Serigne Mansour Sy Dabak ganda ko duubi capande jegom polémique e nder leydi wotiri kono kay e ganda kay fannuji diine kala e didon galleji diine odon non biddo mam Abdou Aziz Sy Dabak Serigne Mansour Sy wukiti en kongi o suuti hen kongi ganda tigi jaaji e ganda tigi faade besku Sénégal Ismaïla Madior Fall Mimi Touré jokki odon face à face kono kay Ismaïla Madior baaji ganda tigi kadon haala Mimi kono kay wadde menacé enen wayno ganda tigi odon manda mo Mimi Touré woni tigi haala mum ko jokki e haalede kono de Mimi ene jokki do jagguno kana buri yajode koy jaynde le quotidien ma Jamal Diagne enen wayno be garti tigi mbaydi kuptidinde kadon haala Mimi Touré odon ganda tigi Ismaïla Madior Fall kono kay be buri artude ko on ganda tigi Serigne Moustapha Sy même que de mal empire Macky Sall mon seul adversaire ne m'empêchera pas de me user plus eux wi non ko kanko ganda kay wi ala mo
huccudiri walla ala mo jaggondiri sona président Macky Sall kono kadi on hattamo weyde hattamo towde e wiide makko kanko on Serigne Moustapha Sy biddu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum on no ganda tigi tanum Serigne Babacar Sy kan woni tawteke e demo de don jande le quotidien enquête henetal makko sokhna Mimi Touré d'échange parlementaire tout o ganda ko e al hali makko ene wayno ko jurisprudence leydi ndi kanyum kidigi heddida ngam kay suuti hen ko ngi kono kay ko lawol tigi woni do Mimi baggi ngam de heba gonga e ngudo lamu leydi Sénégal dum tigi woni ko tawte nder hela naybo de don jayde enquête be ngati en mbadi kupti dindi e ko ministre de la justice wadi mo menacé kanko sokna Aminata Touré e ganda tigi odon manda makko so tawi o yalti APR o wadi démissionné en way non en way o waso odon manda kono digi Alioune Souaré wi ko so tawi tumnama e lawol en way de ganda tigi Mimi Touré yalta APR kono de tagatamo wase odon manda makko e odon base coalition mo wada élu e odon coalition Benno Bokk Yaakaar maro vert ko hentigi wonno ko wada area IMF sans coutira musiraji kewdi wondi o addi kanko Ismaïla Madior Fall kan woni tawteke nder jayde besbi le jour Karim Khalifa odon amnesty mo ngandati besngu Sénégal yerdi dum tay nganda kay odon code électoral révision mum e ko yoti e dossier Mimi Touré way non artien no kanit ni on loi d'amnesty générale ene way e wiide makko ene way de concerné Ousmane Sonko Barthélémy Diaz Sitor Ndour nganda ko balde e wodbe kany men kala en bay natude nder odon loi amnesty wi non ko be don jayni akobe groupe immédiat invest l'option de la modification du code électoral fofu non Ismaïla Madior Fall o pandum tiagal wartiene mbaydi kupti dindi yewtide tigi be don be nganda kay ko cinnobe makko jande Dakar Times e natal makko kanko président Macky Sall ne wayno hanki o hiire yirlade nder Dakaru toto yombol e ganda tigi dido nokkuji président Macky Sall yilli midi yidi don sancieji kono kay ko kanko tigi wonno odon vala makko ko kanko tigi wadano odon blade kanko président Macky Sall o yi tigi ganda ko de don geddo jaarare kono kay o yibbe nguldi ne ngurdi e ko waynon didon didje toboli didon sancieji pudda ton fo e mbaadi kuptidin président Macky Sall yidum ko natal makko kanko woni nder odon werla e jungo e vala kanko président Macky Sall yirlade toto banlieue yidi tigi sifa ngura mabbe dum woni ko tawte nder ndedo na jani Dakar Times be mbi ko la leçon de Macky Sall à ses ministres holko jogi ngam on wasi be don jagor makko ngam kay mbatto gilaji kono kay baawa tigi tumna de don gele bela tigi ne cembina dum no khanitniya libération ate ko ngodo wuro witengo jeyen ene woni ko ganda ko imam goto imam ganda ko Basiru Mbaye ko kanyum tigi fitar mum ma yoba ton be bi ko l'imam Mor Mbaye kanyum tigi ganda ko julno odon wuro wala mbiyam imam odo wuro ko kanyum tigi sambi wala mbenno ko kanyum sakki ngam kay al khali wargo odon Basiru Mbaye ko kanko ri sabi on hirsa on mo gandati ko be dawi dum juma be dawi dum odon juma ha yihi ngandati yalti don e hoddo hoore mum kono kay fobe goppandum ham jobi fitan mum on gonno noddinobe bi kadi yo oppu noddinde on ngandati Basiru Mbaye ko fitan mum yoba taw kay tambi fof ko imam Mor Mbaye imam goto e gallo legal ko imam o yemir sukabe yo jappi yamo yo baddoyama ko ha jobo en pittan mako dum wari koy wuro witengo jeeyenna ko kan tigi woni ko loskibe don jeyne ko be libération no san yahe wiide debbo mo dar halaybe jeyndi stade ko kayri uddata damalla enatal kalidi Koulibaly wondude Boulaye Dia ene wayno barode gendiji leydi Sénégal wadi golle faydinde odo weekend na to ganda kay championnat ji Europe kalidi Koulibaly wadi impressionné ko nako holli mbako mako holli porteur place mako wodi to wona odon ban Boulaye Dia ha joni ganda ko puissance mum ene jokki do heddi seede e jubbingol odon coupe du monde Qatar 2022 ene wayno ko lewru tan e balde heddi ngam kaya ongel do na kawgel windere kala toto leydi Angleterre toto club Chelsea désormais Edouard Mendy wonti position numéro 2 keppa hebti ganda tigi onon dossar mum titulaire dum tigi woni ko sifi be don jeyna ko be stade dum wonno o rendi ko sifa kala garan jeyde leydi Sénégal dum woni dernier numéro men do e dara khalaybe ko yettude tigi be don kala halifabe yettude be don jinnabe yettude be don ganda tigi tambibe ngam bawden yumbide der don gede giley nyamdu giley yardu giley positionnement giley ganda ko hébergement e ko waynon en bawa tigi ganda kayya jogade wala bien en gala gable mabbe ngam mantude be ko wayno Alpha Bathily mention spéciale kayne jabbi men kono kay oron cheikh mo gondoda tigi wasile men cheikh Nouruddin Hamad Sall en jetti mo mbadi kupti dindi e den golle de golli kono kay oron fayde mo hokken oron opportunité on ouverture mo hokken sabu yettare hay jawi wadde journal dum ko Piindi TV hokka dum yettare hay der jawi wadam introduire dum ko Piindi TV hebi dum donc mo yetti Allah
yetta ganda ko sababu ko Salamata Dia debbo tigi mo Agnam Lidoube fa tabarakallah kono jetti mention spéciale à l'infatigable monteur, notre régisseur, notre infographe Alice Fall, parce qu'il n'a ménagé aucun effort pour la réussite, parce que image di kala les images de qualité nde won non wonde min Fouta wonde min Dakar tagani ko Foutan ko min jodni ton fa tabarakallah so Foutan ko be kewni fala buddi min gara dente baade ni nde won non média jogi leñol hankadi nen to dadiron den e batte média Daoudou Moussa Diawi ko dum non gesi halabi cer pulaagu wonta dade batte média fulbe ma jitu koy mon média so tawi ko communication tan ene jogi do daranto leñol kanko maw remi hen e baadon gesi ko way wadde bien o mon rema hanken ji ganda ko des images inédites odon ganda ko dara halaybe en miniature yimbe ji ko ari do e gando ko alliyankagal gongal do be cifima e jewre kewde barade jubbinade e ben waliyabe le libdo donc nak en jetti dum Allah en jettiri dum Allah no feewi e wiide kadi nyaagade c'est une première édition mais pas tout à fait une première tout seulement en gartat kala hitande inchallah rabbi so Allah wadi gurnam inchallah rabbi mani gartudo e dara halaybe do ganda kay suskanabe kala en jettibe taaribe wonbe der wonbe bowal en ji teddule de en ji fof e yettude kadi ganda artube on galle PDG directeur général haymin odon ko dodon galle fatabarakallah en jettibe kambe foy mbadi kuptide ndi wono do e ganda tigi Revue jayneje ko Moussa Nia en der Zawiya Cheikh Nouruddin Hamad Sall to karalagal to wonno to ko ari fal bandira musibe tedduɓe jeeɓi en koɓe Piindi TV yallo ken tawde sam wuuri yallo ken yalde do jam